bandiraɓe bokke e ko taari bokke ene wayno ziyara puɗɗiɗo guila hanki ha hande noon wonata timmode oɗo ziyara mo ganduɗa ko jiyaɗo Allah no mbiyeten ni birniɗo guite mo wirnaki ɓerɗe hande noon eɗen ji yimɓeɓe no gummo banggueji pop gam arde hawride e timmode nde ɗo wonnoɓe ɗo kono kadi ne won ummotoɓe banggueji goɗɗi ɓoyata ma en jottoɗo e caaliki so tawi en jottima caaliki ne ma kamil qur'ana tellini so kamil o tellinama haljiti ma en jaha toon to ceehe walla mbiyen ɗo guenale to gam juurade on jeyaɗo Allah so tawi yimɓe gummatima toon garti duwa waɗe yimɓeɓe caako mbiyen yo Allah rokku en wattude ni mbo wuuri ko wona ko ɗum hanki jamma o kam waldaka mawludun nabi sallllahu alayhi wa sallam woni la ilaha illallah e kurusaji koƴ min jimata kono emin gonno ɗon ɗum noon Djiby Dieng joni a rewat caggalam jehen nder no mbiyeɗa Mamadou Samba Ba haaldani ɗo Mamadou Ba walla holto nummiɗa Lugguere Colli holko adduma ɗo addim ɗo ko notade noddanko Allah ngo mani mbattoɗa ɗo ar ɓooyi guila jaro fuɗɗi mbiɗaro guila fuɗɗi aɗar mbiɗaro holko jiiɗa hen eko banggue ina ɓamti en ɓamti jiiha beela ala caɗele teskiɗa hen haydara mi tinani no banggue gargol ngol ya garta o ko addatma ko werlaji mbala ala hen caɗele waɗa hen caɗele haydara alhamdulillah ziyaro ari ko holno jiruɗa ɗo jaro so wona mbiɗe soyni hen moƴƴere mi soyni hen moƴƴere Seydi Ba ɗum noon en jawtat joni e goɗɗo assalamu aleykum baba maaleykum salam inde ma e yettode o ko Oumar Demboɗo Malick tanum ceerno Sali Demba Siré tanum ceerno Sali Demba Siré ceerno Sali e yummun bayam jiiɗi yumma e baba refte inde nde Oumar Demboɗo Malick tanum ceerno Sali Demba Siré holton ummiɗa ummimi ko Baragor son mbiyam haal kay Baragos hoɗo woni Baragor woni hirnangue ɗo nani heedi hirnangue woni Jolof kamɓe onon mbi jeeri son mbiyo min kalton kay min dañi ko weltare kadi kala ko waɗaɗo e welamma kala mo welno minen ɓuuri holko adduma ɗo addi min ɗo ko ceerno Salif mawnide jiyar ceerno Salif ko mawninama ko minen mawninana saabu minen jeeyi kala ko beeli hen walla ko waɗani ko moƴƴi fof way kono walla ko minen mani mbattuɗa arde ziyara mbattumi ɗo arde guila ko jiyaro fuɗɗi mi meeɗa luppa hitande wotere holno jiruɗa hikka jiirum hikka ko welamma tan e ɓeydare ina ɓeydi ina weeli ina feewi refte inde ma mbiɗani mbiyata min mbiyete ko Oumar Demboɗo Malick Oumar Demboɗo Malick Allah jarama baba no mbiyeɗa Daoudou Marso huccide télé ɗe noon eyyi Daoudou Marso holton ummiɗa cukkuga holko cukkugal holton hirnangue hirnangue holko woni sababu ha addimi ɗo ko jiyare ceerno Salif mani mbattuɗa arde ziyara min guila ceerno waɗa komi garowo guila rowane guila ina waɗa komi garowo guila fuɗɗi hande hikka holno jiruɗa ziyara hikka no jiirum cikkanmi ko hikka ɓuuri fo welde mbeɗo on ngala caɗele soɗon gara otoji gaddoji wonɗi eko way noon ko mawɗum mbiɗa jaɗi caɗele kono komin mbawi dañde caɗele fof min garatta siftoron min indema Daoudou Marso e dow anniyaji men e dow piɓle men e dow jortoji men moƴƴi ceerno wi yo en keɗodir gonɗen koye golle koye qur'ana paaɗen qur'ana ko haala Allah so tawi Allah ina haale walla so Allah ina haala goɗɗum fotani haalede o wi tinno ɗe uste dille ɗe o wi programme men ko ni lelori gadortoɗen ko alqur'anil karimi o mbaɗaten ko silkeji tati alqur'ana kala almudo keɓɗo kayitaji mum yo faam andude ko laaɓi tati o jangata so tawi en timmani defte alqur'ana tate ɗe ndewnaten hen ko salatul fatiha lima o riga laaɓi 10 ujunere ha timminen golle ɗe fof wi ceerno Ibrahima ceerno Ahmad o wi ko o garowo ɓayde en ganda nde o arata fuɗɗoɗen golle ɗe kala no o tawri en kala ɗo o tawi en o jokko hen kankone so tawi en timmani golle ɗe fof kanko o arani
o tawaaka fuɗɗoode timmi kadi o suwa arde moƴƴi ko hatmuuji ɗi o tawee duwogol muñen ɓayde ko ɗum wiyetee timmoode o ara o tawee timmugol ngol ko ngooni yeeso jiɗɗen waɗde fofof geɗe keddiɗe ɗe caggal silkeeji ɗi fof eɗen mbaawi gollaade haa timminen geɗe gonɗe caggal silkeeji ɗe so tawii timmi o araani o fadire hatmuuji ɗi bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم وعلم آدم الأسماء كلها معكم وإن كان للكيف سلطان مستحوذ عليكم ونمنعكم من المؤمنين فقد بنوا يوم أن يجعل الله للكيف عظيما سبيلا إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراعون إن المتقين يخادعون الله وخادعهم إذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراعون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا مذبذبين بين ذلك لا إله هؤلاء ولا إله هؤلاء ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا يا أيها الذين آمنوا اتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين أتريدون أن تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم فأولئك مع المؤمنين وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما ما يفعل الله بذنبكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وكان الله سميعا عليما إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفوا عن سوء فإن الله كان عفوا غفورا عفوا قديرا إن الذين يكفرون بالله ورسوله يريدون أن يفرقوا بين الله ورسوله يقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض يريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا والذين آمنوا بالله Samori Diallo mo ganduɗa ummi ko toto Seydi Bari o meeɗaɗo arde e wuro he o ari ɗo pour joggodirde e meɗen ɗam e hawride ziare he omo ñaagi hen duwawu ko noon kadi imam Boubacar Ndiaye to Dakar omo ari ɗo kadi kankone rendude e men ko noon ceerno Sidi Ba mo ganduɗa ko almami juma to wuro Yirlaɓe ɓe jaafa ɗon ko ɓe meeɗa arde ɗo tan jiɗɗen haalde kono eɗen bismoɗo denndangal bandiraɓe ummiɓe kala banggue tugguiɗo hirnangue haani e arɓe funnague rewo e wargo leñol jalluɓe e denndangal leƴƴi hoddiɓe muñen fof kamɓe fof ɓe bismeɗo kala garɗo ɗo Allah yii ɗum neraɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam yii ɗum ceerno men Seydi Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu yii ɗum eɗen bismoɗo kadi hono bandiraɓe men ummiɓe to Mauritanie to bange wajjo bokke jalluɓe Mauritanie gardagol ceerno Daouda Diallo e ceerno Daouda Sow gardagol ceerno Daouda Sow jaafoɗon ko Jumre na wayno délégation maɓɓe ari ɗo e gardagol ceerno Assane Abou wondude e Demba Yaya e denndangal ardiɓe maɓɓe e bandiraɓe rewɓe kamɓe fof ɓe ngari ɗo ar hawrude e ziyara o eɗen bismoɗo kadi hono ko wayno ceerno men ceerno Momad Guilade Sow to Celli o ari ɗo
e kanko e délégation makko ko noon ceerno Mouhamadoul Amin Ba ko ruggere colli e délégation kamɓe fof ɓe ngari ɗo bandiraɓe kala mo ganduɗen eɗen tini ariɗo taw ko almade wuuro walla ko gardiɗo wuuro so en tini eɗen mbawi bismade ɗum e inde wuuro ngo ɗum noon eɗen bismoɗo kadi hono ɓe ganduɗa ko kamɓe jogui programme men kala hitande kamɓe caktanta en kabaruji ɗi ha mbawa yettade ɗo mbawano yettade hono radio men biyeteɗo Pindi TV télé men Pindi TV gardagol Abou Diop e gargol ɗo noon hono musidɗo meɗen Bamodi e wondiɓe muɗum eɗen bismoɓe eɗen ñaganoɓe Allah kadi duwaw ɗum noon bandiraɓe bismil seeɗa seeɗa wasa heñede mbaɗima golle ɗe peew salatul fatih lima ughliq woni allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi yo goto fof waɗa ha yimɓe tina gila ɓurtude ceerno Oumar Thiel Ahmad o ari dokkemo lawol o dañano naatiri e caali he awa yettoga bisimilla makko jokken suratul ikhlas o kala dañɗo temedere qul huwa allahu ahad makko Diallo leetere makko yettima ceerno Hamdou Rabbi mo ceerno Ahmadou Tijani Diallo mo Bokke leetere ma yettima imam Qariyatu Bayla ceerno Bayla leetere ma yettima Yawadde Sinthiou leetere mon yettima Daira Ndulaki e gardagol Aminata Hammadi Huley leetere mon yettima Ramatullahi So leetere ma yettima e gardagol Mariam Demba Diallo yettima dokke ceerno o lawol dokke ceernajo o lawol o faya bisimilla makko Daira rewɓe gayka aada e gardagol Koddoru Diallo leetere mon yettima Daira Abdou Saïdou Sow Bokke Jeges leetere ma yettima Daira Imam Wogere leetere mon yettima Daira rewɓe Nour Dialluɓe e gardagol Kajjata Demba Sow dokke ceerno lawol dokke lawol Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yemirore ceerno Abou yama enen alɓuɓɓe leñol ngol Allah waɗi rajjaji ɗi ganduɗa ko ɓasiɗaji faade ceerno men jinnaɗo men gonɗo sababu ziyare oɗo hono ceerno Saliou rahmatullahi alayhi yama rajjaji ɗi ne keewi seeɗa tongete waɗe e arab so pari fire e pular ko noon e gardo e yamirore ceerno Abou ɗum woni Modibo rajjaji noon winda hen ko mantude ceerno men ceerno Salif ko adi fof o wi ko sallu alal muhtari ɗaha sayyidil awwalina wal akhirin waskuru tijjaniya bahrul anwari wa sirral arifin واذكروا ceerno Salif Sow نور التلميذ ورابطة المتقين تلميذ شيخه الكبير ومرعاة الفيد في الزمان والمكان
وجهت كلي بحمد وشكر محسنا أمده شيخنا تيرو سالف سو يا شيخنا تيرو سالف سو سيدي نور الله في الأكوان يا وارث طريقة التجاني يا من هديت الأرواح إلى الأمان سرك من سره ونورك من نوره وكلاكما مفتاح السعادات في الزمان فصلاتنا على النبي تتضاعف بذكر شيخك وذكرك في الأوطان تيرنا سالف سو يا بحر المعارف يا من سربت من عيون التجاني تيرنا سالف سو ففادت منك أنهار الحكمة والجود على الإنسان تيرنا سالف سو من نوره أخذت المسألة وبه أدعت الدروب في كل زمان تيرنا سالف سو فكنت للمؤمنين قمرا يعكس شمس التجاني وبركات الرحمن يا تيرنا سالف سو يا رافع راية التجاني ومبلغ رسالاته بإخلاص ووفاء تيرنا سالف سو يا من كنت للمريدين جسرا إلى بحر الأسرار والنقاء تيرنا سالف سو في حب شيخك كنت ثابتا وفي خدمته كنت صادقا نقيا تيرنا سالف سو فبك تجلت أنواره في بك جلبه وصار ذكره باقيا حيا تيرنا سالف سو ثم تسليم على من أدانا لطريقتي سيدي باي تيرنا سالف سو يا وارث التجانية يا من أحييت ذكر النبي والسنة في البلاد تيرنا سالف سو يا من نصرت معاني التوحيد والذكر والإخلاص في العباد تيرنا سالف سو ذكرك يسير إلى ذكر شيخك وكلاكما نور في القلوب والأرواح تيرنا سالف سو فأثركما باق وسركما موصول إلى الله في كل حين ومكان يا تيرنا سالف سو يا نور التجاني على الأرض يا قدوة المؤمنين مع شيخك شيخ تجاني رفعت ذكر الله وبه أسقاط الأرواح في شيخ تجاني أوانا رابي أوانا تاني شيخ تجاني لبيدو ما ينساني سوغندو مناتنيرا تيرنا سالف سو منك تعلمنا محبة الشيخ ومنه تعلمت محبة النبي والدين تيرنا سالف سو فكنت المفتاح بين الخلق والمخلوق الأعظم ونورا في كل حين تيرنا سالف سو يا تيرنا سالف سو يا من جمعت فايدة شيخك بحكمتك وورائك يا تيرنا سالف سو يا من أحييت الطريقة التجانية بصدقك وإخلاصك تيرنا سالف سو نورك لا يزول لأنه موصول بنور التجاني الذي لا يفنى تيرنا سالف سو وذكرك دائم في القلوب وفيدك يتصل بفيده إلى الأبد بندرابي نجافدون دum ko enen almubbe bokkenaabe ko enen balli fi dum do enen ko adi fof enen juula e nelaado sallallahu alayhi wa sallam mo ganduda kanyum woni kohowo windere nde woni kohowo adibe wattinibe eden jangto ceerno men Cheikh Tidiane mo ganduda konko woni maayo annoraaji o woni wonande sirru arifina billahi bandiraɓe eden jangto ceerno Salif Sow mo ganduda konko woni annore almudagal tongido e kulol Allah konko woni almudo ceerno mawdo o woni Cheikh Tidiane Allah waɗi konko ceerno Salif o woni danorgal banjorgal e zaman e nokkuji fof ha enen mbawɗen wanjorade hen mbawɗen timtade ha mbawɗen yottade Cheikh Tidiane ya Muhammad ya Muhammad Muhammadul Amin ya Muhammad ya Habibi ya Muhammad kuntabi Mustafa النبي فول برنم وسيد ميام نبندم سنو دوانتي مساقا ورنو تايكمي فابولي en kuccitini dennagal men yettude Allah e mantude Allah wonande moƴƴinde mantude ceerno men ceerno Salif Sow mo ganduɗa ya ceerno men ceerno Salif Sow mo ganduɗa konko woni kohowo men konko woni annore Allah e nder windere nde nde Allah waɗimo o wuuri o wonde men o woni annore o fewni men to banggue lawol ɗariqatu tijjaniya o fewni men to banggue moƴƴere ya an ceerno Salif ya an mo ganduɗa a ronti lawol ɗariqatu tijjaniya ya an ceerno Salif mo ganduɗa a fewni ruhuji fewde e hoolare ceerno Salif suuɗini wonande cuuɗini mande
annore wonande nde annore ma nde Allah waɗi ɗiɗon ɗiɗi goni malal udditare malal e nder leñol he woni udditare malal e nder dendagal windere nde e zaman ma eɗen juule annabi sallllahu alayhi wa sallam mo ganduɗa ena fawtidira saabu jangtade ceerno men hono ceerno Salif Sow e jangtade Cheikh Tidiane mo ganduɗa kañum woni jokkorgal makko e jangtade mo e nokkuji men e koɗorɗe men ceerno Salif Sow yi an mo ganduɗa an woni maayo aɗa jeeya e maayo anduɓe ɓe ceerno Salif ya an jarnuɗo amen ummarade calɗi Tijjaniya gonɗa muqaddam gonɗa khalifa e nder ɗariqatu Tijjaniya gonɗa ɗum e nder leñol jalluɓe jarnuɗo amen hen ha min kaari hen ceerno Salif ceerno Salif Sow a waññi ummarade e calɗi ŋeñal Allah wona saabu goodal e neɗɗagal e maɗa saabu ummarade ceerno Salif en nangiri hen saabu en kuɓɓori wawde andude sen ƴeewi nden en kewano hande alhamdulillahi rabbil alamina en natata e galle e nder leñol he en jaltinani dendo qur'ana en jatata e nder leñol he en jaltinani biyeteɗo ko gando ko mufti to banggueji ilmuji foof eɗen jottira ɗum saabu ceerno Salif uddiriti ɗum leñol ngol saabu ceerno Salif jalɓiri laaɓi wonande e zaman men hande foof saktima saabu eɗen duuro ɗum saabu ceerno Salif a laatima wonande windere nde a woni hen lewru sa yi ceerno Salif ko annore lewru alliyankagal ngal jiyata suufiyankagal makko rutti o wonti nangue e nder anduɓe e nder khalifaɓe e nder lawol ɗariqatu Tijjaniya ceerno Salif Sow gonɗa yurmede barke banjuɗa e nder leñol amen ɗo e Bokke Jalluɓe ceerno Amadou hoore fonde e oɗo ceerno Bokara hoore fonde ya an ceerno Salif Sow mo ganduɗa a ɓamti drapeau Tijjaniya a yettini nelal ma e huɓnude ɗum e laɓɓinde ɗum eɗen jottira ɗum Allah ya an ceerno Salif mo ganduɗa a laatima a wonande ɗaɓɓoɓe fewde e Allah woni yurmede nde ceerno Salif ari woni escalier mbawɗen rewde e makko ha jottiɗen Cheikh Tidiane jottiɗen nelaɗo jottiɗen e Allah saabu konko ceerno Salif o jeeyama e maayo e nder maaje wonande cuuɗide Allah ndi e dokke ɗe ganduɗa Allah rokkima ɗum saabu yiddema an ceerno Salif Sow yiddema Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu woni ko ganduɗa ko tabiti ha windere nde fof no hutoro ɗum saabu ligganadema Cheikh Tidiane walla ligganadema nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam laatima ne gonɗi ha hasdi ɗum min woni gurnam ɗum ɗum woni mujib ziyara oɗo mo mbaɗeten o wima saabu an ceerno Salif ta jallat min peñiri saabu an ceerno Salif ta jallat min mawniri saabu an ceerno Salif ta jallat min keeɓi saabu annoraji ma ɗo e Bokke Jalluɓe a wattiniɗa mbiɗen jangto ceerno Salif hatta ha joni seɗen jangto ceerno Salif mbiyeten ko ceerno Salif no wuuri no wonde men an ceerno Salif ya warisa Tijjaniya ya an dontuɗo lawol ɗariqatu Tijjaniya ya an gurtinɗo jangtade annabi sallllahu alayhi wa sallam e sunna mum fil biladi e dendagal leƴƴi Jalluɓe fof an ceerno Salif ya an cattuɗo ma aniya wonande gonga tawhid wonande gotingal e jangtade e laɓɓinde to banggue jiyaɗa sa ɓallinoma ceerno Salif ko adi fof o aɗaɗo holludema o aɗaɗo jangguindema ko kulol Allah e dewal Allah e yondinade e wonde almude e laɓɓinde hakkude ma e Allah saabu jangtadema ceerno Salif no jokko fewde e jangtade ceerno men Cheikh Tidiane wonande noon ceerno Salif woni ceerno Salif o woni jokkorgal men e ceerno Cheikh Tidiane o woni hen annore e dendagal ɓerɗe e dendagal ruhuji wonande noon battini hattal an ha joni mbiyen no heddi ko woodi e ko laaɗi e sirruma woni jokkorgal amen fewde Allah sangaji e nokkuji amen ya ceerno Salif Sow ya an mo ganduɗa ko an woni annore Tijjaniya alal ardi Allah waɗima a woni annoraji wonan Tijjaniyanke e dow arde ya an ceerno Salif ya qudbatul muminina ya an mo ganduɗa an woni ɗoɗɗo julɓe ɓe fewniɓe Allah fewniɓe e moƴƴere wonande mbiɗen jangto wonde e ceerno ma Cheikh Tidiane saabu min ɓamtori saabu jangtadema min ɓamtini ruhuji amen mawni min keeɓi yaɗi min jottima Allah saabu an ceerno Salif Sow saabu an ceerno Salif Sow min gandiri holko woni yidde ceerno saabu an ceerno Salif Sow min gandiri holko woni yidde Cheikh Tidiane saabu an ceerno Salif Sow min gandiri holko woni yidde annabi sallllahu alayhi wa sallam saabu an ceerno Salif Sow min gandiri holko woni diine ha min newi ɗum saabu ceerno Salif a laatima a woni caaɓi e windere nde a woni caaɗi hakkude Allah e windere nde Allah waɗima Allah mawninima e annore ma e kala sagaji ya ceerno Salif ya an dendinɗo dendagal fayduji dendagal banjule Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu
e ñeññal ma e gaynaka ma garɗa banjuɗa ɗum e amen yaman ceerno yaman ahyeytat tariqatu tijjaniya ya an ceerno salih mo ganduɗa a wurtini tariqa tijjaniya e gogantagal e laaɓande saabu nuruka la yazulu li annahu mawsulun saabu annore ma an ceerno salih serani ene jokkodiri annore cheikh tidiane saabu nuru ma saabu bi nuri tijjani alladi la yafna woni annore nde ganduɗa huɓata gasata o saabu jangtade ma ceerno salih koko duumi e nder ɓerɗe men saabu banjugol ma jokkima e banjugol amen ha abad allahumma salli ala seydina muhammad ديني وغلته عقلي وروحي وذلاتي وأحداثي ومن معرفته ديني وغلته ومن معرفته ديني وغلته وعقلي dokke ceerno abdourahmane lawol jaram dokke ceerno abdourahmane بسابق الفضل من إرفانه كاثم ومن معرفته ديني وقوته عقلي وروحي وجلاتي وعاداتي يا سابق ومن قفاه يا ربنا بسر هذه الفاتحة عافية دوما وحسن الخاتمة ورضي الله عن الختم المبين وحزبه وحبه أولي اليقين ما اختتم الصلاة والسلام على منير هذه الظلام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ko miñiraɗo ina jaɓa nelal mawniraɗo ceerno ousmane mbo ceerno ahmad bocar hoore fonde ko nelal makko jottinanmi ɗo wa amma alhamdulillahi rabbil alamina tawde omo tawa jonde nde fofof ko yottinde tan ko wi o yamirore kono fof koye junngo makko woni wona mbiɗa watti heen wona mbiɗa waɗi heen ala ko heen woni alhamdu caggal salminde juurade alhamdulillahi rabbil alamina en jetti Allah en juuli annabi en duwanima ummal islam fof en jokkodima seerembe men e jinnaɓe men ko wi ko yamirore arti e junngo makko اللهم صل على النبي الحبيب ceerno men ceerno ousmane ceerno ahmadou rahmatullahi taala alayhi o wi caggal yettude allah e juulde annabi sallllahu alayhi wa sallam o wi yo weluya allah timmuɗo won e ceerno men cheikh seyidi ahmad tijani radiyallahu taala anhu yo weluya allah timmuɗo won e dendagal lomtiɓemo wuurɓe heen e mayɓe heen fof lomtiɓe seydina cheikh ahmad tijani sharif radiyallahu taala anhu o wi enen fof eɗen jetta allah tabaraka wa taala towɗo o e kaddi jettor o wi jettoɗe ɗe fof eɗen jetti ɗum allah e nemaji ɗi o nemni e men enen julɓe ɓe o wi ɗeɗo dente al islam ɗe jiyaten ñande fof ɗe mbaɗaten ñande fof koye nemaji ɓurɗi mawnude jeeya wonande julɓe sabu ɗum ko ɓamtugol islam kala ko ina ɓamta l'islam diine allah o ko ɗum tigi woni ɓamtugol julɓe ɗum ɓamti eɗen jettira ɗum allahu subhanahu wa ta'ala towɗo o wi canko ceerno ousmane en calmani hono ceerno dawouda sow o wi en bismimamo kadi na ceerno men ceerno aboubacry mo ceerno salih wiri ni
ko e mawɓe leñol ngol o jeeya to bange almuɓɓe e seeren ɓe ko daɗɗo bindi kadi ko baɗɗo tarbiyane ceerno men ceerno Mouhamadou Bocar radiyallahu ta'ala anhu to ka haydi ko e muqaddameɓe mun mawɓe heddiɓe o jeeya hande omo lomti enen fof e on ɗon programme e ɗum ɗon o wi to hakkunde men ceerno Mouhamadou Bocar radiyallahu ta'ala anhu to kala ɗo fotti hande e jokkiɗo e ceerno Mouhamadou Bocar radiyallahu ta'ala anhu ko mawɗo mum kanko ceerno Dawuda ko Allah tigi rokkirimo noon to bange almudagu leñol ngol ne kay biyowo ko jaljallo bokkenajo ko e mawɓe he o jeeya e geɗe ɗe pop duuɓi ɗi e bindi ɗi e diine o e tijaniya o e ɓooyde janginde nde koye mawɓe majjum o jeeya eɗen jettira ɗum Allah eɗen jetta Allah eɗen jettanamo hen Allah ko heddi ko jokkate e haala ko foti haalede e joom jonde o ceerno men ceerno Salih rahmatullahi ta'ala alayhi ɗum ne heewi sibu gasata e jonde wotere e dendagal ko yowati hen ko fof haalota ko sabu wawa gasde e jonde wotere o wi hakkunde ceerno Salih e jokkorgal mun e diine l'islam e Cheikh Seydi Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu ceerno men ceerno Ahmadou Bocar rahmatullahi ta'ala alayhi ba ko nden tufnde tigi o joldi ko ɗon o yari ha o ɗomɗiti meɗɗo hen keddiɗo fof fuɗɗi medde hen o wi on bange kay en mbawa toon woɗɗoyde o wi ceerno Oumar ceerno Ahmadou nani ɗo ina humpati fof ko jonɗo en kadi ina yoni jonde nde ceerno Abdourahmani mo ceerno Ahmadou nan ɗo na humpati ɗum ɓuri mo kanko ceerno Ousmane ko humpati ko fofof noon kanko ceerno o wi o watte juuɗe maɓɓe ko jokkate e haala ko faate ceerno Salih rahmatullahi alayhi ɓural ziyara e barke mum e leñol ngol ko wonani ɗumen hen e moƴƴere ko fof en batti e juuɗe ceerno Oumar e ceerno Abdourahman mi ummo mi yaha toon mi ɓadoɓe keɗoɗen ɓe ma en nan hen ko selli tawa kadi ko hunde wonde tawa kadi ina nafta julɓe pop so haalama so keɗima bisimillah to présente oɗo ceerno wiyete ko ceerno Aboubacry Ndiaye o jeeya ko barkewi ko ɓi ceerno Samba Ndiaye lasli bam makko ko wuddu kono ɓe jooɗi ko barkewi bam makko ko muqaddam ceerno Ahmadou rahmatullahi alayhi bam makko woniɗo hoore fonde ɗo duuɓi ina waɗa tarbiya bam makko koye hoolaɓe ceerno Ahmadou Jeeya kankone ko e muqaddameɓe ceerno Bocar Alpha Ba o jeeya ceerno Bocar Alpha mo ganduɗen o koye muqaddameɓe mun o jeeya kanko o ɓayde firti ko e galle he o jeeya kadi ko e dental he o jeeya hewɓe na wawi taw gandira noon o wi kanko ceerno ɓayde gandiren noon ceerno men ceerno Yero Sall to bokke salsalɓe o wi ko adi ceerno Abdana haala omo yiɗi hen haalde seeɗa o wi oɗon jaafo no feewi noon
kanko o yiɗa ɗo ɓamtude sawto makko e dow ceerno Ousmane en ceerno Oumar en ceerno Abdarrahmani en kamɓe koɓe almuɓɓe maɓɓe tan ko haalde tan huunde e oɗo ceerno Salif Sow nde o ari ɗo e bokke jalluɓe ko adi nde o arata ɗo e bokke jalluɓe kanko ceerno Salif nde o woni giɗu wasnde walla nde o woni sincu fereƴɓe nde ceerno Abou en ɓeena gandi kanko ceerno ko haalata ko to galle maɓɓe kamɓe ceerno Yero en ɗo ko ɗon wonno galle ceerno Salif kamɓe kay koɓe ɓiɓɓe ceerno Salif so umminoma Guiɗouwas omo yaha mawɗudu hoore fonde koɗo galle maɓɓe ɗo o jippato ko ɗon o wonata ko ɗon o heblato almuɓɓe makko ko ɗon o ɗaccanno ɗumen ceerno Abou en ina gandi ɗum kanko bam makko nden bamum bam makko Samba bam makko Sambo bokke fof no andi ɗum mawloytuno ko hoore fonde nde o wattandi mawloyde hoore fonde nde o arti nde ceerno Ahmadou rahmatullahi alayhi mo hoore fonde rokkimo lampaji nden wonno ko lampaji pétrole hakkunde galle maɓɓe o e galle ceerno Salih o ɗum ceerno Abou en ina gandi oɓe gandi ɗum ceerno Salif kadi na nangi ɗum no feewi kala silki baɗatenoɗo e galle he nden e saaha gurdam ceerno Salih ko kamɓe ceerno Yero en ɓe o teddaniranno ɗum ko yidde andinde ɗum seeren ɓe ko ceerno Ousmane en ceerno Oumar en kamɓe ko e galle he ɓe jeeya kadi ɓe jeeya ko e almuɓɓe hoore fonde sabu bam makko ko toon mawloyonno kala hitande kadi ko sehel ceerno Ahmadou no feewi ceerno Bohara kañum na andi ɗum ari galle maɓɓe ɗo laaɓi kewɗi ko ɗum tan o yinno hen ɓeydude jaafoɗon sal a weltanama assalamu aleykum wa rahmatullah ceerno men ceerno Abdourahmane o wi assalamu aleykum wa rahmatullah o wi o wi caggal yettude Allah e juulde annabi o sallallahu alayhi wa sallam o wi e jokkorade mawlana Cheikh Seydi Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu o wi e jokkorɗe men fewde e makko ɗe fof e yamirore ceerno men ceerno Ousmane nde o rewni e ceerno men ceerno Oumar taw kadi ina wondi e yamirore ceerno Aboubacry mo ceerno Salih koye ɗum tan berlotoɗen konngol o wi so wonano ɗum bangeji ɗi pop omo famɗiri kanko haalde ɗo sabu mawniraɓe makko ene keewi ɗo ceerno Ousmane ko ceerno makko ceerno Ousmane en ɓeɗo ceerno Oumar en ko seerenɓe makko koɓe seerenɓe makko o yiɗa haalde hay hunde e dow maɓɓe gollude yamirore noon ko e needi jeeya fa tabarakallahu ahsanul khaliqin juulɗo yo moƴƴin hakkunde mun e joomum so tawi a moƴƴani hakkunde ma e joome woni Allah Allah ne moƴƴinanma hakkunde ma e tagore nde almuuɗo yo moƴƴin hakkunde mum e ceerno mum yo almuuɗo moƴƴin hakkunde mum e ceerno mum so tawi a moƴƴani hakkunde ma e ceerno ma o Allah moƴƴinanma geɗe ma ha moƴƴa almuuɗo yo faggo ceerno mum so tawi o faggima ceerno makko ha o fandani
ma Allah hokkuma rokka kala ko ummi e ma koɗon jondinoro gaaga faggade ɗum ɗona way yodde ni ko wiyete ziyara hande ina yaaji o ziyara na way moƴƴude ni no o way yuɓɓude ni no o way mawnude ni ɗum ko barke ceerno Salih ko dokkal ngal Allah hokki mo ko Allah wanno e makko suuɗi ɗum e makko o suuɗi ɗum kanko o sali ɗum feeña sabu netanade hadara ceerno makko Allah ina feññina ɗum caggal makko feññina e ɓesngu makko feññina e galle makko tawa kadi hay gooto waawa faddade kadi waliyaɓe Allah jogade ceerno ena moƴƴi ala kam ko foti moƴƴude mo ala ceerno en mbiyani o yahata kono ko yehiine o woɗɗoyta yahata woɗɗoya tan daña fandina ko jogiiɗo ceerno ceernagal ko hunde mawnde wona mere addi ɗum wona tan meɗe yiɗi o wona tan meɗe wela o wona ɗum ɗo e ɗum ɗo wona galle jomum ana weli wona omo weeɓi jungo ko dokko wona omo weli haala wona ko jaɓɓatoɗo wona ɗum popde ceerno yiilorte ceerno yiilorte ko haa moƴƴina hakkunde ma e Allah moƴƴina hakkunde ma e annabi o sallallahu alayhi wa sallam moƴƴina hakkunde ma e ceerno men Cheikh Seydi Tidiane radiyallahu ta'ala anhu o danduma e bone cheytan e bone fittandu e bonandeji bonɓe aduna o jagga e jungo ma ha o yettinma to jiɗɗa yaade to o daro caggal ma omo jinga caggal ma fof ceerno ena waɗa ceerno Salih diine makko kam ɗum jarani woɗɗoyde yimɓe fof ina gandi sunniyankagal makko ina gandi peewal makko ina gandi gonɗugol makko neɗɗo jiɗɗo goonga ara ɓe gollandira goonga sa yiɗi ko wona goonga ɗo tan goppatamo golloya fenade ma ha tampa garta tawtamo tawtidamo e goonga makko o abbotako ma o noddoytama o heddodi ko e Allah e goonga ha Allah tawtimo hen so tawi Allah tawtima Allah jeyi tagore ne kay rewat hen ko ɗum de woni ko jiiɗen ɗo ko ceerno Salih omo haani juurede hanɓe juurede ɓe kanko de ko hen o jeeya kadi ceerno Salih so tawi en juurimamo ma en dañ hen moƴƴereji kewɗi juurade moƴƴo kadi jibinta moƴƴereji kewɗi ɗi gasata bamen Adama alayhi salatu wassalam nde o itta aljanna o jippi aduna o addani wolis comci hay sawdu o addani o ɓornaki hay comcini ko cate aljannaji ko leɗɗe aljannaji ko ɗum o sangatino o waɗi ɗum na gembe ni koye ɗum tan o jippodi o ala goɗɗum mbuubu ngotu e ngilngu ngotu e kowoyel gotel noddi batu mbi Abul Bashar baamun yimɓe tanum nelaɗo men Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam jippima ina ummi aljanna eɗen poti wadde délégation manan mbaɗano en mo ziyara juuroyoɗen mo wona yimɓe de ko kowoje e gilɗi
e buubi mbi ngare njuuroɗen baamen adama kowoje kewɗe buubi ɓurɗi heewde gilɗi ɓurɗi heewde mbi ɗum kay ko kecce minen woƴi amen koko min ñaami wona juuroyaade baaba adama ngilngu ngootu e kowoyel gootel e buubel gootel kañen piɓle muñen pellital mu'en mbi kañen juuroyto baaba adama ngari to baaba adama mbi minen de min ngari ko juuraade min nani an woni baamun yimɓe an ɓuri teddude e kala tagore ummiɗa kadi ko aljanna ko an jibinoyta annabi sallllahu alayhi wa sallama minenne min ngari ko juuradema baaba adama duwaniɓe cate ɗe o dadinoɗe o itti hen baramle fol o rokki ɗi ñaami hen mbuubu ngun ɗon ko ngun wiyete hande mbuubu ñaaku kala koɗi jaltoyi yimɓe jiirodirat ñaama ɓuri welde kadi e kala kadi ko ina ñaame kadi Allah wi fihi shifa'un linnasi kadi safa na waɗi cellal nan hen cellal nani hen kadi ko ñamele aljannaji gilɗi ɗi hen ngilngu gootu Allah waɗi kala ko yaltoyi way kono kanŋeni ko ɗum fewnirte comci biyetenoɗi nden harirɗi Allah e majji yodde Allah na harmani ɗi gorko ɓornoɗi to aduna ga ko rewɓe tan dagi ɓornoɗi kanji ɓornate to aljannaji hen kowoyel gotel ko yaltoyta ko ina uuri uurongol ina seeki aada ko ɗum fewnirte lati biyeteɗo miski o so tawi ko meeyata ko yaltoyta ina wise ina uurnore ngilngu ko ngilngu yaltoyta ɓorne ñantore ko mbuubu ko yaltoyta yare ñaame kadi wela kadi sellina ko barke moƴƴo o ko ziyara maɓɓe e baaba adama gila toon ziyar o tuggi kala mo tabaki juurade wodat ko takkati emo juuriɗa o takko e ma taɗɗa paɗɗa hono ma en ɓe juuraki mo juuriɗa o walla hono mo juuriɗa o ziyara ena moƴƴi teddinde ɗum kadi ko hunde moƴƴere moƴƴuɓe mbi ziyaratu arbabi tuqa marhamun yubri juurade hulɓe Allah ko lekkiki ganduɗa alamo ñawmo ronki safrude ina sellina kala rafa heewi ɓernde ñawnode ñaw yidde aduna ñaw mawna kinare ñaw haasidagu ñaw anji julɓe ɗiɗo ñabbuli ɗi ɓuri bonde e ñabbuli ɗi kulɗen ɗi cancer en AVC en sabu ɗin mbarat ɗi kulɗen ɗi mbarat ɗiɗo noon nannata neɗɗo ko jaygol malkisan neɗɗo haɗa neɗɗo yettade Allah heewi juurade moƴƴo kulɗo Allah ko safri ɗiɗo ñabbuji e nder neɗɗo tawa ko e majango yitere hay ñabbuji ɗi kulɗen ɗi heewi ko ɗi cafri heewi ko ziyara moƴƴuɓe e yidde moƴƴuɓe selleni ɗi e majango yitere ɗum waɗi ziyara moƴƴuɓe koko ɓuri moƴƴude jeeya
إمام النظيف هالي وي إمام النظيف هالي وي لقاء ذوي صدق وي لواء ذوي صدق لقاء ذوي صدق لقاح لباطن لقاح لباطن وقد يستفي العليل منهم بنظرتي وي هورد غوندوبه selluɓe to Allah ina hollina nder neɗɗo o woni hollinde e nder neɗɗo o ko an kulol ma Allah ina leefno njiya moƴƴo hade mon sertude sembe kulol makko Allah ngol hollina kulol ma Allah ngol ma ngol anne sembina yidde ma e annabi sallallahu alayhi wa sallam ena leefno moƴƴo o yidde mun e annabi ena sembini njuuroɗa moƴƴo o hade mon sertude tawa yidde makko e annabi nde hollani yidde ma e annabi nde mbatano makko ni yidde annabi o sallallahu alayhi wa sallama o wi waqad yastafil alilu minhum binadharati heewi ñawɗo ñawngu sellata ndarande moƴƴo jiyaaɗo Allah joom gueɗal yo wonɓe yamirore ceerno ma o ceerno Salih wonno iɗum wasko ladde wonno gaɓurɗo welde won jagartamuñen o yontere wotere kala waliyu ɓuri koorde ko wattan wayatano gandugal pewanni ina yiiloɗo wonjini malaɗo saako herniɗo joomu wattotiɗo joomu Allah wani ceerno Ibrahima yetti enen wonɓuɓe ɓe heeƴenta wonde e laawol ɓe gummodaro dokka laawol hay gooto oɗo tottumo junngo hamo yetto kanko ceerno o jooɗo ceerno men yettima ceerno Ibrahima ceerno Abdou wi onon jooɗi ɓe jooɗoɗe woɗɗuɓe ɓe yo ummo dokkamo laawol heeɓe e laawol ɓe yo daro mbaɗaran wonɓe caggal ɓe yo jooɗo tan ndeeƴa hade jonde nde jiiɓaade so tawi o ari ha o jooɗima enen fof ma en jiimo hay gooto ɗo ɗoɗɗumo jungo kala ko laartemo nde rokkanima rokkude jungo nde rokkata wiide no salmina ina immito ɗum heƴataɗo ko darde tan e jabde duwaw ko ɗum tigi heƴata ɗo so aɗa jooɗo kanko ceerno so Allah heɓi no wiiri fof so tawi yo jokke metten so yotantamakkomen That's Baba. فلله بدء وأعلى وأكمل أمين الإرشاد عباد مؤهل حبيب بأسرار القلوب تكبر حبيب بأسرار القلوب منبه أفاد النجا سيدا وساجة ففاز بذاك الخبرين وشدة فيا حبذا لمن شاء قتل الإمام اليسري في الحق شك بعد ألف دلالة تقدمها ذكر مدى الدهر يقرأ تقدمها ذكر مدى الدهر يقرأ
تقدمها ذكر مدى الدهر يقرأ to ɓuri towde e jeeri eɗo ɓuri lesɗude e waalo en mbi ceerno ibrahima bisimilla makko e ɗemgal islam e ɗemgal tijaniya e ɗemgal to bange kala almuudo ko ceerno mum bismago wondungo e giɗgol wondungo e jeyde e jeyeede bisimilla makko kanko ceerno men ceerno ibrahima julɓe ɓe fof ina bismima tijjaniyankoɓe ɓe fof ina bismima e heerorade noon leñol jalluɓe bokke to ɓuri towde e leñol ngol ɗo hoɗi e to ɓuri lesɗude bangeji nayi ɗi fof jallo bokke pop gonɗo ɗo e les caaliki embo wonani e les caaliki kamɓe fof ɓe ndendi en mbiyi ceerno men ceerno ibrahim bisimilla makko kanko e miñiko en bisimilla makko kanko e miñiko en o waɗani en ɗo kanko ceerno ko foti wadde o waɗani en ɗo ko haani wadde o waɗani en ɗo ko jiɗɗen waɗaneede omo andi eɗen jiɗi ɗum omo andi eɗen kaandi e ɗum omo haandini en kadi heen ɓayde kay o waɗi noon o wi ɓe njehinoto makko ma won laaɓi ɗiɗi ɓe kaalanimo ashurul jum'ati walla subaka hande so tawi ɓe dañi ko ɗiɗi fof ɓe jinno dañje so tawi jalluɓe donki yo ar subaka hay so minitaji 10 o naati e wuro he o naati e galle he fof timmi fof yoni kanko e miñiko en ceerno abdarrahman kanko e mawniko en ɓe mbaɗiɗo hanki asrul jum'ati ha timmi ɓe joftoyi heddi ceerno abdarrahman kala ko fonno haalede kala ko fonno tindede ena wayanno pop ina wayanno fof o fewni ɗum o timmini ɗum ha timmi yo Allah yoɓɓon moƴƴere amin ceerno bisimilla ma o wi bisimilla ko aada tan ko hakkunde garɗo e garaɗo tan hakkunde tawɗo e tawaɗo tan kono ɓi ceerno ahmadou rahmatullahi aleyhi bismede e galle les caali ceerno sali ɗum kay ko aada tan kanko tigi woni bismatoɗo onon goni pop onon goni fof kono ɓayde on ngari on tawi amen ɗo jalluɓe pop ndendi kawri e konngol gotol bisimilla ma ceerno ane miña en e dendagal julɓe tijaniyankoɓe ɓe Allah addi ɗo woɗɓe jeyaka e leñol he kono addi ɗumen ko ñalawma o addi ɗumen ko noddago ngo kamɓene ne bismoriɗen ceerno o ni kamɓene ɓe bismarima noon ceerno o ɓe mbi ceerno o bisimilla laamu ngu o ari ɗo gila subaka a ɓeni ɗo jooɗi baba buubu woni buubu diallo hade men yaade to ceerno yo baba buubu ar bismoɓe ɓe ganda ɓe tinama ganden ɓe ngari so tawi neɗɗo ari
ina yiɗi tine ande wonde o ari so tawi a arama aɗa yiɗi annene andude mo noddunoɗa o nootimama yo haal ɗum bisimilla makko so pari o artira so pari bismade o artira ga duttene ceerno bisimilla kanko ne salminago makko pawen ɗum e jungo makko o yettin ɗum autorité ji jooɗiɓe ɗo ɓe kono hade ɗum ko yettude Allah no feewi e oɗo ziyara hande 35e édition baɗeteɗo ɗo e Bokke Jalluɓe ko ziyara mo gandanɗa hoorema waɗante ɗum ko ceerno meɗen ceerno Salif Sow no wayno ko ɓuri heewde jooɗiɓe ɗo ɓe e sukaɓe ala hen ganduɗo hol gonɗo ceerno Salif Sow donc nak min jetti fuɗɗiɓe haalde ɗo ɓe kaale ceerno Salif ko kaali ko e ɓure mum e moƴƴere muɗum bandiraɓe ɓe ganda baɗanteɗo ziyara o ko hol on ɗum no moƴƴi ziyara fof ɗum siftine oɗo baɗanteɗo ziyara parcours makko to rewi e hawo yetti ɗo omo waɗane ziyara eɗen gandi ko 82 o naati ngoɗo wuro e nder 82 nde o naati wuro ngo o waɗanama ziyara hande duuɓi 33 omo waɗane ziyara te ko duuɓi 9 tan o tawa ziyara o ko heddi ko fof ko caggal makko waɗa ɗum noon ko yettere Allah no feewi eɗen jettiri Allah kadi zéruji ɗi hitande fof eɗen jiya hen ɓeydare no feewi ha tengti noon e sukaɓe wuro dariɓe yuɓɓinde ɗeɗo golle baɗɗe fayide ɗe jiyaton ɗo e kiiɗo caali ko adi en jettat keesuji sukaɓe wuro ngo dariɓe daraniɓe nokkuji ɗi en gadorta hen kees mo gandanɗa hoorema wiyete ko kees central ko mawɓe nanɗo jooɗiɓe ɗo notable jooɗiɓe ɗo ko kamɓe ɗowi kees o gilay mawɓe mabɓe ɓe donti ha hande ko kamɓe goni hen donc kala ko fate ziyara kala ko fate diine ko kamɓe keedi hen e ballal sukaɓe ɓe nangodira e mabɓe ha ɗum heeɓi ɗo eɗen jettaɓe no feewi eɗen ndewna hen kees meɗen mo gandanɗa hoorema seɗen kaala ɗum miijotoɗen ko une génération mo mbiyeten génération doré woni DSB dental sukaɓe Bokke ko fedde darinde nde sukaɓe Bokke naɓe cette génération ɓeɗo mawɓe ɓe jiyaton jooɗiɓe kamɓe goni génération giɗiɗo janngude école e wuro Bokke he ko kamɓe jeehi haɓe jogui haqqillaji wadde fedde fuɗɗade wadde pelle ha pelle ɗe hande goni ko ɗum ne en jettir ɗum Allah no feewi ɗum eɗen jettir ɗum Allah no feewi donc responsable uji génération doré on calminama on bismama oɗon beltane kadi e darde moɗon eɗen ndewna hen fedde nde gandanɗa hoorema wiyete ko WhatsApp 2000 WhatsApp 2000 min dokkuɓe konngol e gardugol Aboubacry Diallo o haalay inde pelle ɗe kono WhatsApp 2000 jinmi darade ɗon ko seeɗa ko fedde rendinde kala jaljallo to wawi wonde ko fedde yande waɗi recensé e guure jalluɓe fof ko fedde yande fuɗɗima wadde golle baɗɗe fayida mahi école aji waɗi gueɗe kewɗe gonga DSB ala ko waɗani kono ndeɗo feddene vraiment darima darde wadde fayida ha yitodiri enɗam jalluɓe kala to mbawno wonde ha saabi délégation nanɗo jooɗi ummi ko Seydi Baabi ummi ko Mauritanie to ɓuuri woɗɗude hedde Bakel ngari ko ɓooyani ko DSB no WhatsApp 2000 jeehi toon ha jottima toon ji enɗam ɗam jokkodiri enɗam bandiraɓe mbaɗi délégation baɗɗo fayida wonbo arɓe ɗo ɓe meeɗa nadde wuro ngo ɗum noon ko yettere Allah ko fedde nde waɗi ɗum eɗen jettiri ɗum Allah no fewi e wojja Bokke naɓe kadi wojja ngari ɗo fedde ne wiye ADB ko ɗo e wuro he woni ɓene ko dariɓe darde tinde ɗum noon eɗen jettaɓe no fewi kono tan pelle goɗɗe jibinama e wuro he ko pelle ma won 17 ko pelle dariɗe oɗo saaha kala ko waɗa ɗo e ration fatude ziyara o
e ko jiya toon ko silmbo baɗateɗo ɗo ko pelle ɗe mbaɗi ɗum noon kanko Ibrahima Abdoul Diallo ko kanko ardi ɗeɗon pelle ko pelle 17 e wuro he mawo aro haala pelle ɗe ndendini fodde million ŋaji 3 ko kañen gorema jogui alhaali ziyaro eɗen jettaɓe no feewi darde mabɓe kono noon eɗen jetta kadi bandiraɓe men wonɓe jeeriɓe eɗen gandi ziyara o koɓe nangi hen ko gila fuɗɗi faade joni gilay jawdi garoji ɗi gilay kaalisaji gilay no wayno leydi ko aɓe gaddata e ziyara o e wondude pelle meɗen kadi gonɗe caggal leydi eɗen mbiya ɓe diaspora ɓenne kadi eɗen jettaɓe no feewi kono noon haɗen tottude bandiraɓe ɓe konngol ko hollude yimɓeɓe wonde oɗo ziyara so Allah o jaaɓi kala ko jiiɗon hen ɗo koko ɓeydoto so Allah o jaaɓi saabu sukaɓe ɓe koko piɓi ɗum nanguira ɗum saabu ceerno Salif Sow kono en mbawa wasde yettude hono maire meɗen Ablaye Daouda Diallo mo gandanɗa hoorema guila ziyara o wawi kala oto gummiɗo Dakar addi yimɓeɓe tawtorede ziyara ko kanko ƴettata biso o waɗa hen kadi kalis ɗum noon eɗen jettirambo Allah o neldiɗo 500 000 yettima juuɗe autorité ji ɓeɗo sernaɓe kono noon en mbawa sakkade ki caali en kaalani ɓiɗɗo bokke naajo no wiye Hamidou Boubou Sow ko kanko waɗi kiɗo caali bandiraɓe so neɗɗo waɗi hunde e wuuro waɗani wuuro yo haale ko kanko gooto e kaalisa makko e jawdi makko waɗi kiɗo caali dariki ɗo amon ɗo jooɗi ɗum noon eɗen jettiri ɗum Allah no feewi kanko ne eɗen donomo de Allah hokkatamo juurde balɗe e daƴa battane moƴƴe wuro ngo ko waɗa hen kono heewi te kadi ko yimɓe dariɓe daraniɓe wuro ngo ko wayno bamule men ɗeɗo sa ƴeewi mbuuɗu bokke naajo natani hen ko ɓiɗɗo bokke naajo goto no wiye Saydou Sarr waɗani ɗum leñol ngol foof e gueɗe goɗɗe baɗeteɗe wuuro he goto hen foof no jogui katantagal wadde lomto heddiɓe ɓe ɗum noon amin ñaagui hen duwaw amin jettiri ɗum Allah kadi no feewi kono en mbawa yaade joni dokketen konngol ko chef de village Bokke Jalluɓe hono Amadou Abdoul Diallo o bismo bandiraɓe ɓe o bismo kadi dendagal bandiraɓe chef de village uji garɗi ɗo ɗi foof en miijot hen noon hoddiɓe men ɓe Bokke Mbayɓe Salsal ɓen Jagues en Perlel en ha Bojeje en ha Meljam en foof kamɓe foof eɗen mbiyaɓe bisimilla mabɓe ɗum noon fiilono ɗiɓi hamna seeɗa jafɗo goto fof indimo yettode mum hilifaɓe diine e hilifaɓe aada fof calminama bismama onon fof garɗon koye nokkuɗo jeeyaɗon e ñalawma hande o siftinde hono kilifa men mawɗo men ba men kaw men kadi e tanen hono ceerno Salif eɗen gandi darde makko e affaire diine eɗen ñagonomo yo wonto taw ɓuranimo ɗum noon fof on calminama on juurama bisimilla moon wassalam jarama chef de village Bokke Jalluɓe joni en dokkat Ibrahima Abdoul Diallo o haala e inde pelle ɗe foof o lomtono en enen foof eɗen ciftina bandiraɓe sous préfet arrondissement mbo Salde nanɗo wondude commandant brigade mbo gendarmerie mbo Pété e représentant maire commune mbo Bokke Jalluɓe e docteur Mbodj e dendagal corps enseignant ji wonɓe ɗo e nokku e foof nanɗo e responsable ɗi foof eɗen mbiyaɓe bisimilla mabɓe. Assalamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh. Assalamu aleykum enɗamam assalamu aleykum ceernaɓe men goto e men foof en calmini ɗum inde mum e yettode mum en bismiɓe kadi halifaɓe men jooɗiɓe ɗo ɓe eɗen jetta dental bokkenaɓe dental enɗam ɗam kala suka bokkenajo hande rendinɓe fedde no wiye pelle dental bokke sukaɓe Bokke Jalluɓe en mbiɗumen Allah jarama jarama eɗen ñaago halifaɓe men eɗen ñaago serrenɓe men nde ɓeydata duwaw e ɓeɗo sukaɓe saabu ɗum ngal ɗo jaɓɓal ngal ɓe jaɓɓi ko jaɓɓal moƴƴal kala ko woni diine ko fate mawludu ko fate ziyara ko fate leltul hadiri kala ko woni diine
eɓe mbaɗa hen juuɗe mabɓe eɗen ñaago seernaɓe ɓe ndiwantoɓe eɓe jiiɗi wadde eɓe jiiɗi no feewi nde Allah yaññata nde Allah barkinta koɓe mbaɗata ko ya barke salatul fati Allah jarama noon on jarama en wona haaloɓe on jarama merci beaucoup jarama Ibrahima jarama joni dokketen ko représentant maire commune mo Bokke Jalluɓe waɗi ɗum ɗo représenté ko Mamadou Ousmane Diallo o haala e inde maire commune mo Bokke Jalluɓe bisimilla. Bon, merci. Salamu alaikum bandiraɓe Bokke Jalluɓe. On jaafoto noon protocole o ñalli on calminama mon fof inde mum e yettode mum. Takani mi haalde ɗo e inde commune o wawde haalde inde commune o sabu sa ƴeewi musidɗo men Lamine Diallo nan ɗo jooɗi ina wawi haalde komi wawa ɗo haalde. Lamine Allah jarama jarama sabu ngol waɗata ma won laabi kewɗi ɗo wona gaykada tan ɗo wona Bokke tan o wi gueɗe ɗe so goni ɗiɗi naw gotal mi nawa gotal so woni gotal ƴettu. Allah jarama jarama ko wiide mi salmini on e inde maire de commune de Bokke Jalluɓe monsieur Abdoulaye Daouda Diallo ina fonno hande bureau commune Bokke Jalluɓe o tane ɗo adjoint ji maire uji nayyi ɗi fof ngara ɗo mais malgré hande mone maɓɓe fof ne jogui toon yangue minen ɓe amin ponno toon yaade. Hande ko minen jooɗani ɗo Abdoulaye Daouda Diallo omo salmina on e inde makko e inde conseil ji municipal commune Bokke Jalluɓe fof e inde bandiraɓe arɓe seremɓe arɓe ɗo ɓe hilifaɓe diine ɓe e imamuji ɗi e notaluji ɗi e inde sous préfet mbo arrondissement Salde e inde Mbodj mo ganduɗa ko kanko waɗi ɗo représenté ministre de l'agriculture et l'élevage waɗi ɗo représenté Yero Diaw départemental e inde mo ganduɗa ko commandant brigade kanko ɗo woni monsieur chef de brigade 7 eɗen mbiya on bisimilla moon e inde ziyara ceerno Salif e konngol maire Abdoulaye Daouda Diallo ombo salmina on onon seremɓe diine arɓe ɗo ɓe ummiɓe ɗo woɗɗi ummiɓe ɗo ɓaadi jontaɓe moƴƴuɓe aynaɓe même portokel neɗɗo garɗo ɗo e less caali he e wonɓe e nder wuuro he Abdoulaye Daouda Diallo wi on bisimilla moon. Allah jarama on jarama min mbawi on wiide tan ko noon seremɓe ɓe ko onon ñaaguete koye mon min pawi caggal Allah e nelaɗo mum amin ñaago yo on duwano ziyara o tagɗo ha ziyara o waɗe en jetti ɗum eɗen ñagano ɗum yo Allah yurmo ɗum yafoto woni to kono amin mbiya on yon cinno yon duwano hen Abdoulaye Daouda Diallo yo Allah reen yo Allah suur ombo salmina on ombo laara jaam on ombo yetta on ko ɗum min jinno yettinde on. Allah jarama on jarama. Jarama représentant maire commune mo Bokke Jalluɓe eɗen jetta noon ɓinguel meɗen o rewni kalis o rewni ɗum koye pelle he hono Seydou Mamadou Diallo kalis makko yettima pelle ɗe jottini to fonno yettade. Allah jarama o jarama. Joni joni dokketen ko représentant de l'état kanko hande woni ɗo kanko lomtiɗo président Bassirou Diomaye Faye hono sous préfet arrondissement mo Salde o haala e inde laamu ngu monsieur le préfet. Bon, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. Comme j'ai toujours l'habitude de le dire, vraiment, on aurait vraiment dû souhaiter aussi s'exprimer en langue locale pour que tout le monde comprenne. Mais Dieu a fait qu'on comprend bien le pulaar, mais on ne peut pas s'exprimer correctement. Donc, nous en excusons franchement. Donc, ñoo ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di jiital ci nuyu bi ici kilifa aada yi ak kilifa diine yi fi nekk yëpp. Vraiment ñu ngi leen nuyu bu baax a baax aussi di leen ziar bu baax. Di préfet de Salmino. D'accord. Di jiital aussi nuyu bi comme ni nga ko aussi monsieur le maire de la commune Abdoulaye Daouda Diallo est représenté ici par les conseillers. Di nuyu aussi le commandant de la brigade de gendarmerie de PT aussi monsieur Seck. Di nuyu aussi docteur Mbodj ñu ngi koy nuyu bu baax di ziar aussi ñi ñu fekk yëpp.
waaw di rafetlu rek di ñëw di leen jotale aussi kaddu sous-préfet Fodé Kaba Ndaw di wax ne moom moo ma yebal ma ñëw représenté ko fii aussi parce que il y a une semaine bi ma ko waxee wax dëgg yàlla donc tey aussi ci suba même démb nekku fi mais daf ma waxaat wax ma ko démb aussi donc di excuser wu ci retard bi ñu def mais retard bi aussi je pense c'est un peu involontaire de notre parce que depuis ci suba man 9h may toog di xaar ñu dañ la woo donc peut-être affaire intérêt kii moo aussi changement bi ñam yi moo tax coordination yi moo tax aussi ñu xaw a tardé donc mais du suñ coobere ñoo ngi ciy jégalu bu baax a baax aussi di wax ne vraiment bu doon sagom na nee na moom ci boppam mooy ñëw représenter bés bi te yàlla xam ne wax na ma ko avant une semaine pour ma ñëw teewal ko fi donc comme il n'est pas là aussi damay yëgal na rek aussi xelam ak léppam mu ngi fii di ñaan aussi kilifa diine yi ñi ñaanal réew mi comme ni nga ko waxee sànq la aussi réew mi soxla na ko bu baax a baax nañ ñaanal réew mi bu baax di ñaanal ñëpp parce que ñoom it tey jii seen taxawaay ñëpp xam nañ importance bi mu am suñ ne tey aussi kilifa diine ak kilifa aada aussi c'est ce qui représente aussi la société donc diine ji xam nañu impact bi mu am ak rôle bi mu am ci éducation ou bien ci côté lépp ci askan bi donc ñu ngi leen di ñaan ñoom ñi nga xam ñoom la fi yàlla def aussi ñu taxaw foofu aussi vraiment nañ gën a ñaanal réew mi ndax yàlla def si jàmm aussi je pense que kaddu yi noonu la aussi taalibe lañ ñun ñëpp mais protocole moo wax rek ñu jox ñu parole mais du comme ça peut-être xam-xam bi du dara donc ñoo ngi jégalu bu baax di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf. eyyi joni Lamine tonganen ɗum tan e ɗemngal Pulaar eyyi min de bandiraɓe salamu aleykum bokke naaɓe on calminama oɗon jafne no feewi minen haalde ɗo e gueece ɗe ɗo e gueece moon min gatto ko salminde sernaɓe préfet wona salmino no feewi no feewi omo heeɓi weltare mawde no feewi e dow inde président mbo inde sous préfet mbo dañani ɗo arde mawɗo makko o koye ɗin koyen gon yesso salmini on omo juuro on omo yaafano on omo holla on weltare no feewi omo wi on ñaganno Allah leydi ndi moƴƴere omo andi ko on ñagotoɓe yon continue ñaganade leydi ndi moƴƴere ɓe ñagono ɓesgo moƴƴere ko weltare tan kanko ko ɗo noppi état o woni kine mum woni guite mum woni koyɗe mum o weltima o duwima omo halfi noon janggo ko min tewi waɗiri ni henne beele mami dañ ɓilden konngol goto hakke almudaga Mama Sio onon foof on jarama sernaɓe jara mbiɗa yafno on galle hoore fonde o so ari ha ɗo golle ɗe tawiri ni kala ko daña ɗo ko ala dowuji ɗum jinom hen ɓeydude relation ngaji hakkude ceerno Salif e hoore fonde ko kañum jibiri ɗum ɗo foof woni foof ene fof ko hen lummoto ɗen mi waɗiri ni hami dañi haalde ɗum min komi almudo komi Baye Fall mi timminani hakkude me ceerno Salif fuutankoɓe na gandi ɗum tagui mi wiide mi waɗiri ni Allah jarama on jaram ɓesguji minen haydara min mankaka gila min ƴetti retraite min goni koye nemade e lumbade e komin dañño e ceerno Salif e hoore fonde Allah jarama on jarama ɗum jinom hen haalde billahi min alcheytani irrajim bismillahi irrahmani irrahim qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad bismillahi irrahmani irrahim qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad bismillahi irrahmani irrahim qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad bismillahi irrahmani irrahim qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaqa wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين وبه مؤمنون ومصدقون ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو والنسيان أو تحريف كلمة عن موضعها أو تغيير تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلت أو ريب أو شك أو تعجيل عند تلاوته أو كسل أو سرعة أو زيغ اللسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان أو مد أو تشديد أو همزة أو جزم أو إعراب بغير مكان واكتبه منا على التمام والكمال المهذب من كل إلحان واغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تؤاخذنا يا مولانا وارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان ونبنا قبل المنايا منا من الغفلة والكسلان وأمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير من أكل الديدان وبيض وجوهنا يوم البعث وآتق رقابنا من النيران ويمن كتابنا واستر حسابنا وثقل ميزاننا وثبت أقدامنا على السنة وعلى التوبة وعلى الطريقة التجانية وأسكننا في الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا ديان استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان أعطنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان وزدنا من فضلك الواسع بجوده وكرمك يا رحيم يا رحمن
اللهم اهدنا بهداية القرآن وعافنا بعناية القرآن ونجنا من النيران بكرامة القرآن يا ذا الفضل والإحسان. اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة وبكل كلمة كرامة وبكل آية سعادة وبكل سورة سلامة وبكل نصف نعمة وبكل حزب حسنة وبكل ربع رفعة وبكل ضمن ثناء. اللهم ارزقنا بالألف ألفة وبالباء بركة وبالتاء توبة وبالثاء ثوابا وبالجيم جمالا وبالحاء حكمة وبالخاء خلانا وبالدال دنوا وبالذال ذكاء وبالراء رحمة وبالزاي زلفة وبالسين سناء وبالشين شفاء وبالصاد صدقا وبالضاد ضياء وبالطاء طهارة وبالضاء ظفرا وبالعين علما وبالغين غنى وغناء وبالفاء فلاحا وبالقاف قربة وبالكاف كفاية وباللام لطفا وبالميم موعظة وبالنون نورا وبالواو بصرة وبالهاء هداية وباللام الألف لقاء وبالياء يسرا. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين أجمعين. اللهم بلغ هذا ما قرأناه ونور ما تلوناه لروح سيدنا مولانا محمد عليه الصلاة والسلام وإلى أرواح آبائه وأولاده وأزواجه وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين وإلى روح شيخنا أبي الفيوضات مولانا أحمد بن محمد التجاني رضي الله عنه وإلى أرواح آبائه وأمهاته وأزواجه وأولاده وخلفائه وأصحابه وإلى روح والدنا شيخ صالح صه وإلى أرواح جميع آبائه وأولاده وأمهاته ووسائطه وأزواجه رحمة الله عليهم أجمعين وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة. اللهم انصر من نصر الدين واجعلنا منهم واخذل من خذل المسلمين ولا تجعلنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك تعلم ذنوبنا فاغفرها وتعلم عيوبنا فاسترها وتعلم حوائجنا فاقضها وتعلم أمراضنا فاشفها وتعلم مقاصدنا فبلغها وتعلم مطالبنا فيسرها وتعلم أعداءنا فاكفنا إياهم وكفى بك وليا وكفى بك نصيرا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره. اللهم انا نسالك الصدق في العبوديه والقيام بحقوق الربوبيه والاستمساك بطريقه التجانيه. اللهم اجعلنا من العاضين عليها بالنواجذ واجعلنا من خيار اهلها احياء وامواتا من الاخرى. اللهم اجعل جمعنا هذا مرحوما وتفرقنا من بعد تفرقا معصوما يا رب بالمصطفى صلى الله عليه وسلم. بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا واسع الكرم يا واسع الكرم. ينبت صلاة الفاتح جربي ينبت صلاة الفاتح. آمين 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 آمين. جونون ميكرو أرتا إيشيرنو بسم الله. caggal calminaali ɓenni tawaaɓe ɗo e ahlu bayti en tawaaɓe ɗo e hohooɓe diine e tawaaɓe ɗo e hohooɓe aadaaji bange aduna tuggude e persida lomtiiɓe ɗum ɗoɓe haa ɗoɓe kaaɗi fof e denndaangal jiyaaɓe Allah nootitiiɓe ɗo kamɓe fof Allah jaaraama ɓe jaaraama. o wii en ngaraani haalde nde wonnoo kala ko ponnoɗen haalde o wii ɗum yettoode woodanii Allah o wii ɗum haalaama ɗo ko ɓe kaalnoo ko enen ɗemɗe meeɗen mbaawa riftude heen. Allah jaaraama noon ɓe jaaraama ɓe lomtiima en noon e baŋngeeji fof. o wii kadi ɓe poftinii en e haalde silsilaaji oɗo l'islam haa yettii nde ɗo jonde
sababuyeji muɗum eɗo rewano o wi ɗum ko jolɗe mawɗe kono balɗo ɗo waali yewtude heen weeti ɗo wewti yewtande julɓe ɓe o wi ɓe jañima yo Allah yoɓ on moƴƴere amina o wi ko ɓe kaali ko Allah jarama ɓe jarama yo Allah yoɓ moƴƴere amina yettude Allah no feewi yimɓe kadi jonodirtu yimɓe ɓe jonodirtu arde en ga wonani sababu mum so wona jokkude en ɗamɗam ko refti heen e ñemtinde pele koyɗe mawɓe meɗen so finama terɗe jaɓi no sifori fof are ceerno Bocara Alpha rahmatullahi alayhi o wi kanko ceerno en gardi e makko ɗo ko wona laawol gotol tawi won aroɓe ɗo ko adi won arɓe ɗo mbirdi asuru fina ndawi e duwawuji kamilaji yewtude haɗani kanko ceerno Bocara Alpha o ummi hoore fonde garduɗen e makko enen fof tawodirɗen ɗo ha golle ɗe ɗe timmi o wi enenne ko addi en ko ñemtinde pele koyɗe makko tan wona eɗen ngari ga mankidde ko manki ala yettode wodani Allah o wi tawɗen ko ceerno Abdourahmani ina yewta ko heddi e yewtere ko so wonko heddi yo jokku so tawi wonko foti jokkede ceerno Abou o wi ceerno Abou so wonko foti jokkede on beltini mawɓe moɗon o wi sukaɓe fof ngari sukaɓe rewɓe sukaɓe worɓe fof ngari ɓe cuuɗoyaaki ɓe dogani batuji ɗi ɓe dogani mawɓe ɓe ɓe calaki heɗade ko yewtete ko Allah jarama ɓe jarama Allah na wawi ɗum wona sababu nafde amina yo Allah waɗan en noon o wi eɗen gandi en ngala gantoji ɗiɗo batuji ɗi mbayrata e meɗen Allah haale annabi sallallahu alayhi wa sallam haale hadiseje kaale juɓɓude diine haale ñande fof eɗen keɗo ɗum o wi koko itti hujja hay goto kam ala hujja e Allah jango hay goto e men ala hujja hay goto e men ala hujja e Allah jango ala seyɗane noon kala ko gollini bani adama yo andu ko golle makko kala ko gollini bani adama o yo andu golle ɗe ko golle muɗum o wi yo andu ko bakkat makko ka masali shaytani iz qala lil insani kfur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu allaha rabbal alamin o wi iblisa mo wawi o ɓuri en doole kono noon so tawi a wi a ɗawata fittandu ma belam maji muɗum a ɗawata fittandu ma yiɗande mum a ɗawata fittandu ma nemaji aduna a fewnitake
seyɗane iblisa ɓe o folnoɓe ɓen ɓuri en doole goto e jiyaɓe Allah ina wonno qissa makko nana e defte he fof o wiyete ko barsisal abida nden duuɓi ina keewa ngurdam ina juuta kanko barsisa o rewi Allah e nder wimbo nder ladde ɗo o wonno ɗo duuɓi temedde tati ko laddeji nemiɗi baɗɗi ko ñamate baɗɗi ko yarate koye ɗin laddeji duuɓi temedde tati omo rewa hen Allah e nder wimbo he o yiiloto ko Allah e kisal koye ɗum o wonno kanko ɗum o homtira koye dewal Allah makko ngal himme makko e maggal koye ɗum o homtira kaba noon komtiraɗo waɗanno ko belaɗe yo ɓeydu waɗanno koko Allah yiɗa yo ɓeydu ala ko haali on nde tummi duuɓi temedde tati iblis fellitanimo bonnude ko yahata ko o wi iblisa ari fuggi baafal makko omo rewa Allah ha o gayni o wi iblisa holi an o wowani ɗum iblis wimo min komi jiyaɗo Allah dewowo Allah mbeɗa laara mo ndewdumi Allah omo woni nder o wi yah Allah yo won gondiɗo ma min Allah yoni kam gondiɗo iblisa rutti dumunnamo juutani iblisa koko himmirimo ari laawol ɗimmol fuggi baafal ngal omo rewanno Allah ha o gayni o wi holi an o wi min komi jiyaɗo Allah dewowo Allah mbeɗa laara mo ndewdumi Allah barsisal abida wimo yah yo Allah won gondiɗo ma min Allah yoni kam gondiɗo o ari kanko iblisa tataɓol o hongani baafal o udditiri baafal ngal seese o naati o tawi barsisal abida ene woni e dewe muɗum Allah ina daro ene sujja ene jotto o sawdi barsisa kanko iblis o wone sujjude kala ko barsisal abida waɗata omo waɗa hono ɗum iblisa ko tago malayika jogi malayika tampata malayika heyɗata malayika ɗomɗata malayika ɗanotako barsisa kañum ko neɗɗo so tawi o rewi Allah ha ɓooyi o tampa o wiya omo fofto walla so ɓooyi o heyɗa o yalta wimbo ngo nokku o yaha ɗo ñamanno e ñamateje ladde he o faya toon o ñaama o yara o arta kadi o tawa iblis no waɗannoni kañum ina heddi e wadde noon dartaki kanko omo yonta ɗanade o lelo kala nde o hijjiti o tawa iblisa kañum ene waɗa ko waɗanno ene jokki hankanti noon ko iblisa ko yooɗimo o wi ɗum ɗo kanko o wayano ni o wi kanko o tampanno o fofto o heyɗanno o yiiloyo ko ñaami o yiɗa ɗanade o ɗano oɗo kam ɗeɗo gueɗe fof kañum waɗani ɗum o yi e hoore makko oɗo kañum ɓurimo ko jaaɗo dow ɗum noon omo yiɗi dañde hono ko oɗo iblisa dañi ko o wi jiyaɗo Allah timmin ko ndewata Allah ko wooda ko kalduɗen iblis wi assalamu aleykum mi timmini
o wi jinmi ko kalanami oɗo martaba e ngal ɗo teddungal an holno keɓirɗa ɗum ɗo ɗoygol ala heege ala ɗomɗude ala tampude fofto ala holno keɓirta ngal ɗo holno keɓirɗa ngal ɗo teddungal Iblis wimo keɓirmi ɗum ɗo ko gofol Allah min mi wofno Allah gofol gotol ngol sohlinimi tampumi canjimi e Allah tallimi e Allah lorlikinimi goykinimi Allah yaafimi kemmi oɗo martaba hankanti tampude rewde Allah min mi tampanta ɗum ɗoygol wasde rewde Allah ɗum alana kam ɗo kemmi ɗo o wimo an kam Allah holno wofirte o wimo Allah ina wofire e geɗe tati aɗa hawra mo ala ko waɗi Allah toñani jamfoɗa mbara ɗum wona a wari hoore ko gofol Allah o wi min mi waɗata ngol muk o wi jalta soroma paya wuro horɓe Allah nan toon jananɓe ɓe a humanani mbaɗa feere jottodira e hen goto wona a woofi Allah o wi ala min mi waɗata ɗum o wi wadde mi haalanma tataɓiwol ngol o wi ngol ina hoybi o wi an tan e Allah jottodiri haydara bonnantama keɓa ɗo kemmiɗo o wimo holngol o wi jalta soroma jaha to nder wuro to mbaɗa feere ko wiyete sangara ko nana toon yeeye keɓa e sangara he jara a waɗi gofol sa serti hen a tubani Allah Allah jaɓanima tuba buya o a heɓat oɗo martaba kanko Barsisa o wi e yo ɗum kamɓe ɗa wawi ɗum o wimo ey holɗo jahanmi o wimo ya wuro ene wiye wuro mani debbo goto nan ɗon on o yeyata ko sangara o rokkimo inde debbo o wimo joni noon o wi min ko ɗo gonmi e soro he mbeɗa fanma mbeɗa waɗa ko mbaɗanmi ko ha ñande gartuɗa tawta kam ɗo ma tawam ɗo ya Barsisa yalti soro o omo yaha omo waɗoya ko jiyaɗo Allah wi ko o wi nde Iblisa andi hankanti o yeehi haaju mum feewi yalti weddi baafel makko ngel ƴeewoy goɗɗo mo bonni kanko Barsisa o naati wuro ngo omo laahna inde debbo o hawo holla ɗo debbo o woni ɗo debbo o ina woni e saha mum no feewi ina yeeya butelaji sangara ina siiwa kasuji ina yeeya kanko o ala hay buɗɗiɗi o jooɗi heyba alliyankagu noon ina mawni e makko kanko Barsisa sirru alliyankagu ina naati e makko kala jiiɗo mo yiɗanmo tan o wi korɗo Allah o min de won ko garmi nartude komi tindinaɗo e ma o wimo holɗum o wi ko wiyete sangara ko o wi aha o wimo ɗum nan ɗo o wi min de mi ala kalis kono de mbeɗa sohli sangara debbo o wimo jooɗo siwanimo sangara ha heewi o yardi anniya mo jogi o mbele omo ɓeydo yettade Allah himme makko oya mo yino o yari sangara o ha laaɓi hankanti ko heɓata yarɓe ko ɗum heɓtimo o mandili o natti andude ɗo woni ɗo debbo o fooɗimo faade e hoore mum faarimo nder suudu rokkimo hoore muɗum o jaɓi gorko o tawiɓe ɗon nangimo faarimo to laamu o haɓɓa o yeƴƴila o werla e nder kaso omo toon
omo nodda faade Allah hankanti omo woni ɓiliiɗo haqqille o arti iblisa ari tawimo to kaso to kadi wimo i mbaadi gorko goɗɗo kewɗo heyba bange Allah wimo beele o wona barshisal abida joom sooro oya nder ladde iblis o wimo ko on o wimo an holko adduma ga o wi min dey addimi ga o haali qissa o ha ari ɗo yarata ɗo o wimo min garmi ko notitade e ma walludema ɓiltoɗa ɗo wona place ma an kay ka goɗɗo e dow dewe Allah wona ɗo woni place ma o wi ndaw ko jinmi o wi kadi mi nawtuma ha soroma o wimo holno mbaɗantami iblis wimo mbaɗantami ko gueɗel gotel cujjanami mi waɗanma ko mbimi ko o wimo ala mo wona Allah sujjantake o wimo ko sujuuda yankinade tan sa yankinanimami tan o wimo min noon to gonmi ɗo komi kaɓɓaɗo juuɗe jahata koyɗe jahata mbeɗa haɓɓa mi wawa sujjude o wi fiɓɓe anniyama naayoɗa ko mbawɗa anniyama o timmini golle ɗe o felliti wadde ɗum yidde ɓiltade ɗo woni ɗo o nayani iblisa fodde ko wawi o wimo noon ko ɗo de mbawmi hadde o jotti o wimo beele aɗa andi holi min o wi mbiɗa ka jiyaɗo Allah o wi ay tawnoɗoma to soro ma oya ina bonnan ma o ko min ari tawma ɗo joni min noon min komi iblisa ko gotol gofol mi wofde Allah gotol ngol waɗimi ko mbanmi ko salademi sujjande baba adama ngol gotol ngol woni sababu gonmi ko gonmi ko an a woofi Allah goofi tati a yari sangara a wondi e debbo janano a sujjanimo wona Allah ana bari'un minka min mbeɗa hisigama inni akhafu Allah rabbal alamin min mbeɗa huli Allah joom yurmede o o ɓuri kadi iblisa bonirede yo Allah wallu en yo Allah wallu en yo Allah wallu en seremɓe ko walloɓe qur'ana ina walla hadiseje ballat yo Allah won ballo onon sukaɓe oɗo zamanu ko onon jeeyi ɗeɗo dente ko onon jeeyi moƴƴine dente ɗe ko ngara ton e dente ko ina weli min imin jiɗi ɗum kono noon ɓeyde itte uste tuuyo pittali uste tuuyoji pittali en ñaaguima Allah moƴƴo o yo Allah rokku en tawede o saaha mo wuuri eɗen ɓeydi e kala moƴƴereji eɗen ɓeydi e kala moƴƴereji bandiraɓe ɓe fof tinnima ala mo tinnaki moni fof waɗi fodde mum ha no foti wawde hadde Allah jarama on jarama Allah soynata assalamu aleykum wa rahmatullah jaɓen duwaw mbiyen amina amin amina ya rabbi amin amin ngartire e jeese mon amin
mbiye amin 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 o wiyen mbal fatiha goto pop salatul fatiha jabe 12 qul huwa allahu laabi 12 salatul fatiha wattindo haday annabi sallallahu alaihi wasallam nelden baraji ɗi ruhuji ceerno men leliɗo ɗo e dendangal jignaɓe men leliɓe ɗo ɓe pop rewɓe worɓe mawɓe sukaɓe yo Allah yurmo yaafo kamɓe dendangal mayɓe men e mayɓe julɓe pop kamɓe fof yo Allah yurmoɓe yaafoɓe bisimillah آمين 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 yo Allah yurmoɓe yaafoɓe yo Allah moƴƴanɓe yo Allah wadduɓe fedde annabi sallallahu alaihi wasallam fedde ceerno men Cheikh Ahmed Tijani kamɓe dendangal mayɓe men to mbawi lelade fof e mayɓe julɓe pop fof yo Allah yurmoɓe yaafoɓe o wi mbaɗen goto fof fatiha e salatul fatiha jabi 12 haday annabi sallallahu alaihi wasallam eɗen jokkori fewde Allah eɗen dewre ceerno men Cheikh Ahmed Tijani fewde annabi sallallahu alaihi wasallam eɗen jokkori dendangal jokkorɗe men fewde maɓɓe yo Allah humtu dendangal haajuji yo Allah sellin dendangal nyabbuji yo Allah dandu dendangal ko hula yo Allah newnu dendangal ko dartate ɓesguji ɗi pop wonɓe wuro e wonɓe ladde ɗanniɓe e jooɗiɓe fof yo Allah newnu ko ɓuri moƴƴude maɓɓe ngurdam moƴƴam e cellal e arziqaji ha heewa ha ɓura ko jiɗɗen ko eno jiɗirɗen ni wonɓe wuro e wonɓe ladde pop goto fof kala ko dillirta kala ko woni meccal mum yo Allah waɗ hen barke ɓesguji ɗi yo Allah fewnu ko hula hen ko fof yo Allah dandu yo Allah fewnuɓe yo Allah rewnuɓe laawol yo Allah rokkuɓe huccidde e gollude ko nafataɓe ɓe poftina en eɗen ñaago Allah moƴƴo tedduɗo o yo rokku en enen jooɗiɓe ɗo ɓe eɓe ngarani pop e julɓe fof ɓumnoɓe ɓerɗe men taw ko ɓesguji ummiɗe meɗen goto fof kala ko umme mum e ɓesgu mum
eɗen ñaago Allah moƴƴo o kala nde pawɗen heen gooto yitere tawa ɓerɗe men ina ɓuuɓe mum yo Allah waɗan en ɗum worɓe heen e rewɓe fof gila e peewal noon haa e diine o Tijaniya o wonde yimɓe nde sabu koye wattande zamanu gonɗen haa dewle ɗe e resɓe heen e resaaɓe heen fof ɓe cuwa res e cuwa rese fof yo Allah rewnu laawol yo Allah ɓuumnu ɓerɗe men yo Allah ɓuumnir ɓerɗe men wadde ɓesnguuji ɗi foftinoɓe en haa gooto e men fof ɓesngu mum nanna ɗum baaba denndaangal ko gollannoɗa ko tampannoɗa e galle he accu minen ndefi min ñaagi ko duwaw ɓe nanna en jignaaɓe rewɓe ɓe nene kala ko gollanno ɗon e cuuɗi he ɓiɓɓe taaniraaɓe mon ɓe min jibini ɓe e esiraaɓe mon ɓe min gaddi ɓe kañen en pewnata pop ndewe Allah nduwana ɗon min yo Allah nannu en ɗum e ɓesnguuji he kamɓe ne so yonti Allah waɗana ɓe noon seeren ɓe jokkana en duwawu fatiha e salatul fatih yo Allah jaɓanen en nawori nelɓe en so jeeyi mbaɗo nder min duwawu garowo hono ɗum fof nana ɗum fof en ciftori ɗumen nelnoɓe eɓe nelani fof yo Allah humtu haajuji ɗi fatiha e salatul fatiha assalamu aleykum kaw holno mbiyeɗa maaleykum salam min mbiyetemi ko Aliou Julde mbaɗa yette so ko ɗo e wuuro ngo jeeɗa walla ka garɗo tawtorede ziyaro min komi garɗo tawtorede ziyaro jeyami ko to e pété jeeri nguri koyen saaha o waɗa ko ɗo e bokke boye guila cangol feelaji nokku ceerno Saliou Péréje ballil pernoɗo ndema teddin gaynaka gorko mo Samay Lanaɗo beeli ceerno janggudo Fati e salatil Fati e bonnani bokke jalluɓe bonnani hoore fonde bonnani ñande girwas nde eyyi ziyaro on weeli rewi lawol yaari no foti yarun ni holne mbattuɗa arde ziyaro min ko mbattumi arde ziyare wawa teskitade sabu affaire o guila fuɗɗi meɗen ɗo min tawi kaɗa heede barmiji mbal yimɓe fof gottodima minen de kam ko min jii ko kamɓe min mbiyata ko yimɓe fof gottodima tawde Allah walli min kutti law anande min kutti min coppi min gayni law min caggini law kadi so wonano yimɓeɓe mbi min dartu yimɓe mbawno wattade guila 11 heures alhamdulillahi rabbil alamin siftoran min indema min mbiyetemi ko Aliou Julde Sow jeyami ko to e pété jeeri nguy kono ɗo saaha waɗa ko ɗo e bokke boye guilli carngol feelaji comme no mbiyeɗa min mbiɗa wiye Adama Amadou Diallo bokke jalluɓe ɗo e bokke jeeyɗa ɗo e bokke jeyami eyyi holno jiruɗa ziyaro ziyaro sona ko yettere Allah no feewi vraiment yimɓeɓe darima hen no feewi jeunesse wuuro ngo darima hen no feewi koreji men jeerinkoɓe e koreji men Dande Maayo naɓe foof darima hen e koreji men Salsal ɓen bokke Mbaye ɓen e layki en tout ça kamɓe fof ɓe darima hen vraiment ko wideɓe yo Allah waɗɗum ziyar moƴƴo baɗowo chaque année taw ko ɓeɗo kadi hewde yimɓe vraiment ngolɗo kam vraiment yimɓeɓe nottima no feewi jeunesse o darima hen vraiment yoɓe duwono jeunesse o yoɓe duwono jeunesse o no feewi ɓe duwono boyinde Allah hokkato ɗumen liggueyaji moƴƴi e ndo Allah ta sellinta doole mumen chaque année kadi ɓeɗo wadde ziyare ko moƴƴi kadi amin detta maire o hono Ablaye Daouda vraiment o darima hen no feewi kam ko vraiment amin jettamo hen amin duwonomo kadi yo Allah junnu gurdam dam assalamu rahmatullah indema ko Mamoudou Sow mbiyetemi holto ummiɗa min ko ɗo jeeyami e bokke jalluɓe ɗo e bokke jeeyɗa no jiiruɗa ziyara ceerno Saliou Sow caggal yettude Allah e julde nelaɗo sallllahu taala alayhi wa sallam en jetti julɓe foof en jetti notiɓe banggueji ɗi foof
en jetti Allah no feewi en jetti Allah kadi no feewi en jetti mon feewi ziyara o alhamdulillahi rabbil alamin ɗiɗo duuɓi fof sa yi ziyara o ɗo tawnoɗa ɗum ɗo hikka ɗo woni fof sa ari wurita to koye ɓurti ɗon donc woni koye ɓeydade alhamdulillahi rabbil alamin en jettiri ɗum Allah noon no feewi no feewi no feewi hol erango eroɗa sukaɓe bokke e mawɓe bokke wonɓe caggal leydi wonɓe e nder leydi ɓe hen daña arde ɓe dañata arde eyyi ko yettude Allah tan sukaɓe bokke naɓe kam gacce ngalama presque ummade fedde 16 tan ha heewi fedde 65 kañen fof ko dariɓe sa ƴeewi joni pelle nogas e pawɗe fedde fof woni ko addi e ziar he kadi mbaɗi fof centralisé tan koye neɗɗo goto kañum ardi pelle ɗen yo Ibrahima Abdoul Diallo yo Allah junnu balɗe makko kankone o dari hen darde moƴƴere o waɗi centralisé affaire nde fof trésorier goto kañum fof ndin ha kalis o woni tolni tigui rigui min jetta Allah no feewi wonɓe caggal leydi ɓene aussi ko dariɓe tigui rigui bon wiyanta ko bokkenaji ala hen mo daraki alhamdulillahi rabbil alamin kamɓe fof mbaɗi hen juuɗe mabɓe kadi eɗen ɓeydaɓe eɗen mbiyaɓe kadi yo Allah ɓeydu no e duwawuji ɗi ɓeydirtaɓe ni kamɓene yo ɓeydu golle tan en jetti Allah no feewi tigui rigui Hawa Abou mbiyetemi Hawa Abou ɗo ummiɗa ɗo e bokke Diallo ɓe konmi kono a wonani e bokke ɗo de gonmi holno jiruɗa ziyara o ziyara o rewi lawol kadi min jetti Allah no feewi e tawte ɗum kadi e ndeɗo hitande e yettude kadi dennagal suka e wuro ngo surtout par ce que kamɓe eɓe daari e guila rawane fewde joni ko kamɓe tan daari eɓe goni e ziyara o ɗum noon amin jetta Allah no feewi amin jettaɓe amin mbiyaɓe yo ɓeydu darde ɓe ɓeyda kadi tinnade vraiment affaire o rewi lawol on jarama merci beaucoup min ji rewɓe oɗon mbaɗi ɗo hôtel saji joni ɗum holno sifori hôtel saji ko mono foof ko fedde mum heewi ɗum solode hôtel saji minen fedde amen worde sodni men hôtel saji mo jiiɗa ɗon waɗi hôtel foof ko fedde mumen worɓe sodni ɗum foof tan ko yo ñantude ziyara o tan kañen foof ko ɗum tan woni hen anniye mumen bandiraɓe gasi ha laaɓi ziyara ceerno Salif Sow birniɗo guite mo wirnaki ɓerɗe ko ɗo tigui e bokke wonno ziyara o ko guila hanki 2 janvier hitande ujunnaji 2026 janggama yimama wirdama wurɓe e mayɓe duwanama ko ɗo e bokke jalluɓe bandiraɓe gummima bang yo bang caggal mum uddirɗen joni ko yaade toon to guenale ɗe downade on jiyaɗo Allah duttiɗo e jomum ha ko on woni kadi ne joom ziyara o woni ceerno Salif Sow birniɗo guite mo wirnaki ɓerɗe yen allahu rokku en tawtede oɗo saaha mbo wuuri kala ko wonno haajuji men yo allahu jabana en ko duwaɗo duwama yo leydi ndi dañ jaam ɗum noon en ñaaguimo bandiraɓe yo Allah tawne en ɗiɗo saahaji ko heewi tawa eɗen gonde jaam e kisal e cellal Pindi TV e mon ko cohluɗon foof mamin gaare dow mon Allah jarama on jarama